jam hiramon bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare hande ko ñalawma alarba hawri ko nogas lewru décembre hitande ujunnaji ɗiɗi nogas tati en garti adde non ɗon habaruji moɗon e ɗemgal Pulaar titruji men ɓurɗi mawnude e ɗiɗo habaruji guiɗeɗen ko toon États-Unis ne wayno ko woteji hitande ujunnaji ɗiɗi nogas nayyi e surtout hol jogorɓe wonde candidat ji fawi joni koye juuɗe cour suprême mo États-Unis ɗum noon ko caggal nde kanko Donald Trump nde haɗuno wonde candidat toon to Colorado en woni appel aji mbaɗama habaruji men kadi to États-Unis en wawi nawden toon to Georgia hono kamɓe ɓeɗo rewɓe ɗiɗo portinoɓe plainte hono kanko Rudy Giuliani en woni juge goto yamiriɓe wonde ɓe poti hebde kalis mabɓe ko yacci ɗum habaruji men international ma nawen toon to Venezuela e tugnadi kadi Al Jazeera e kamɓe CNN koɓe kaali wonande ɓeɗo prisonnier ji gossidiraɗo hakkude États-Unis e Venezuela holno ɗum yaari hono kanko président Joe Biden kadi ko haali hen ma en jaaka toon to Israël kadi walla toon to Palestine ƴeewen hon caɗele gonɗe toon surtout wonande kamɓe arme Israël surtout ko caggal kadi nde hon prisonnier ji kewɗi e koreji men fuɗɗiɓe habde oɗo saha joni wiide yo yimɓe men goppite ɗum noon ƴeewen kadi holtoɓe jarata ko fate kaldigal holno jaam dañira toon to Palestine ɗum noon ko toon to Égypte habaruji men international ma nawen kadi to Mali en wayni ko kamɓe kadi rebelle en jeeyaɓe CSP en wayno oɗo saha joni ɓe mbaɗi blocage mawɗo toon to Mali ɗum noon ko woni guure won han kadi mbawa hebde ko guura donc sibabude wasde ɓeltade kadi armé no yaltiniriɓe toon to Kidal ni ma en dutto toon to Guinée kadi ƴeewen kadi oɗo holto bilan yarata cuumu bonnogo toon ngu en wayni ko ken wiye joni yimɓe sappo jeetato maayi hen ƴeewen kadi holko haalata hen ko ɗum woni titre uji ɓurɗi mawnude oɗo journal ma en gaare date uji muɗum joni joni siftinde toon no hande ko alarba nogas lewru décembre hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas tati ma en gartu joni joni e date uji bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare jaam hiire moon mbiɗen ni toon to États-Unis e woteji hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas nayyi e surtout kadi hol jogorɓe wonde candidat ji en wayno ko oɗo saha joni fawi koye décision ngaji ɗi ɓe ganduɗa kamɓe cour suprême mo États-Unis ɓe jogori ƴeftude walla soɓe jogori jabdini haalde ko fate ɗum ɗon ko sakiri andede kono hanki hono toon to Colorado cour suprême mabɓe ne wayno wino wonde hono kanko Donald Trump sibabude ko mbiyata amendement sappo e nayaɓo mo constitution mo États-Unis wi wonde ko kala baɗɗo duuɓɗo ene wayno complot contre gouvernement wiyete ko insurrectionniste wawata wonde candidat wawata kadi occupde poste laamu fof ko wawi wonde ɗon ene wayno ko kamɓe Colorado ɓe mbi wonde ko kanko Donald Trump toon to Colorado o wawa wonde toon candidat o wawa wotanede toon ɗum noon waɗi mettere mawde hono kanko Donald Trump ene wayno o waɗi appel toon to cour suprême mo États-Unis ko jiiɗa e ɗum kadi ene wayno Jack Smith on ko ganguitowo Donald Trump ko fate en gueɗe bannoɗe e ñande 6 janvier hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e goho ɗum noon ko fate en ɓeɗo sepannoɓe yannoɓe toon to congrès ene wayno ko kanko Jack Smith o namdinoma cour suprême yo wallumo walla leydi ndi pour ƴewde so tawi kanko Donald Trump ko haalata ko wonde ko sibabu no meeɗi wonde président o wawa takkede o wawa ñawede o wawa kadi kalmisede ɗum noon ɗeɗo gueɗe foof so tawi cour suprême mo États-Unis heeɓino haala ɗum ɗon firti wonde ko woteji hitande ujunnaji ɗiɗi nogas nayyi goho ko kamɓe déterminte hol jogorɗo wonde candidat e kadi holno wotiɗi ɗi jogori wadde ɗiɗi ɓelguel ɗum ɗon est ce que ko jogori wallude kanko Donald Trump walla koko jogori lebtudemo e kadi ko fati ɗum ɗon kadi hawnaki ƴeewete oɗo saha joni ko tati ɓelguel kamɓe wonɓe toon to cour suprême mo États-Unis est ce que ko gongira e gonga mabɓe mbaɗa ligguey mabɓe walla ɓe keɗoto koko Donald Trump haalata ko sibabude wiide ha hande ene wayni ko kañum ene nomi e yimɓe tato e mabɓe ɗum noon ene wayno joguide walla toon to cour suprême donc ko wawi wonde fof ene wayno ɗamina hono kamɓe cour suprême maɓe jaltu ko yacciɓe mbiya est ce que ɓe jaaɓi haalde e ɗiɗo kawuji pour déterminde est ce que kanko Donald Trump woni éligible wonde candidat walla ko way noon sibabude ko mbiyata amendement sappo e nayaɓo mo constitution mo États-Unis kaɗɗo kala duuɓɗo walla kala jammirɗo walla jeeyaɓe e yimɓe naatɓe ko fate complot ji ñaññande gouvernement mo États-Unis fo wawa wonde hankkadi candidat wawa kadi occupde poste ko wawi wonde foof ɗum noon ko haare non seulement ko haare politique mais kadi ko haare haalaleɓe ko fate en fate constitution mo États-Unis
hande toon to États-Unis tungnaade kadi habruji gumiri toon hono toon to Georgia ono kamɓe ɓeeɗo rewɓe ɗiɗo portunoɓe kanko Rudy Giuliani sibabu nde o haali mumen gueɗe ɗe ngannduɗaa moƴƴaani walla jooɗaani ɗum noon ko woteji tan ujunaji ɗiɗi nogas ne wayno ko kamɓe ɓeeɗo rewɓe ɗi ɓe jamirnooma walla ɓe dokkanooma gonga on kanko Rudy Giuliani on foti yobde ɓe kena boye $150 million ne wayno ko tungnaade kadi konngol juge goto biyeteɗo juge Beryl Howell kanko woni ko o wi wonde ko ɓeeɗo rewɓe ɗiɗi ene poti ko yaaci ɗum noon ko à partir de mercredi hannde ɗaɓɓude kalis mumen beele yiyaɓe ko yaaci sabu ɓe koolaki kanko Rudy Giuliani e nder ɗum ɗoji kewɗi o salima ko wiyete discovery ɗum noon ko andude holno foti ko jogui holno foti ko jogaki kono o wiya tan ko jogaki haydara e ɗum noon kadi yiyama kadi tugnade hande juge o ko haali ko kanko hoore makko mo salo yobde avocat ji makko ɗum ɗo fof ko wiyata tan ko wonde ko ala kalis ko wawi wonde fof ene wayno ko avocat o yamiri à partir de hannde mercredi kanko kamɓe yimɓe ɗi gonɗa toppitiɓe ko fate holno jobdi ndi hisirta jokkodira makko kanko Rudy Giuliani yo yob kalis ko yacci siftinde on tan ko ɓeeɗe rewɓe ɗi fof ene wayno ko kamɓe portuno kanko Rudy Giuliani sibabu nde wiide wonde ko ɓeeɗo rewɓe liggotonoɓe ko fate nokkuji voteteɗi toon to Georgia ene wayno mbaɗi gueɗe ɗe gona lawol e woteji tan ujunaji ɗiɗi nogas ɗum noon rewɓe ene wayno portimo planté ko fati ko mbiyata diffamation kañumen dokka ko ene wayno gonga toon to tribunal Washington hande habaruji men to États-Unis e tugnade kadi habaruji jaltude hono kanko kamɓe républicain ɓene ɓeydo kadi huntinde habre oɗo sadio joni kanko DeSantis ne wayno ko gote yimɓe ɓe ganduɗa représentant ji jeeyaɓe toon to Texas biyeteɗo Chip Roy ene wayno konnguɗi jaltude hono kanko Donald Trump o yennini ɗum o ƴattima ɗum o wi oɗon sipabude ko supporter Ron DeSantis o wi oɗon wona républicain gongira e gon kadi wona conservateur ɗum ɗo fof noon ko sibabu noon yalti wi wonde ko DeSantis wonde alternative ene wayno Ron DeSantis ko kañum foti wonde mo ganduɗa mo haqqillaji ko wonande candidat ko républicain ji noon kanko Donald Trump noon o welaka ɗum ɗon o wi wonde ko Chip Roy non seulement wona ko républicain tan par indi kadi ko wona conservateur Chip Roy o ne wayno o yalti kanko e télévision hande ɗum noon ko guila CNN ha e NBC News ha e Fox News haala o wiya d' abord Donald Trump sinde ko gorko wonno débat ji baɗɗi ɗi fof hakkude républicain ji candidat ji arano wona jooɗade Florida ene wiya wonde ko o ɓuuri yimɓe eyyi ɗum noon e wayno ko Donald Trump wona neɗɗo wiide wonde ɓe gadda ɗum kadi yo artir leydi ndi par ce que ala ko addani parti o illa sertude ɗum noon e wayno ko haareji goni continue oɗo sadio joni hakkude mabɓe kamɓe républicain surtout supporter uji candidat ji kanko Donald Trump ene jiiɗi ittudemo e ko ardi ko hen surtout en tawde ko wiya ko kanko ɓuuri wonde kewɗo toɓɓe oɗo sadio joni e candidat ji républicain ji kabaruji e ɗemgal Pulaar e radio Jawol Sare habaruji men international guiɗirɗen ko toon to Venezuela e tugnade kadi e article jaltuɗo toon to Al Jazeera hono États-Unis e kamɓe e Venezuela ɓe mbaɗi ɓe dañi nanodiral wostodirde yimɓe sokonoɓe toon to Venezuela e sokonoɓe ga to États-Unis ene wayno ko e ngal ɗo nanodiral hono yimɓe sappo mo ganduɗa taw ko américain ji sokonoɓe toon to Venezuela ene wayno ko jamirama yo goppite ɓe jaaɓi kamɓe États-Unis woppude neɗɗo mo ganduɗa ne sokono ga hen taw ko neɗɗo mo ko sehil makko no fewi ɗum woni nanodiral ngal ɗo nanodiral noon hono yimɓe heewa surtout républicain ji ɓe mbawi felde hen hono président Joe Biden pour wonde ɗum ɗo henna ko hunde no fotani wonde donc hande article o wiide wonde ko hay sinno teskitama duuɓi ɓennuɗi ɗi foof ene wayno hakkude relation ngaji walla jokkodiral diplomatique hakkude États-Unis e Venezuela weeɓani kono noon ko teskita tan duuɓi lebbi ɓennuɗi ɗi walla balɗe ɓennuɗe ɗe walla ko ɓenni ko ene wayno ko kamɓe États-Unis e Venezuela ɓene mbaɗa peeje fof beele jokkodiral maɓe ne ɓeydo moƴƴude ɗum noon kadi nanodiral ko fate gostodiral ɗiɗo prisonnier ji ngal ko sibabude ko ballodiral gouvernement Qatar habaruji men international hande toon to Palestine e tugnade kadi article uji ɗi ganduɗa radio France international reporti hono kamɓe conseil de sécurité ponno wodde hande toon to New York ene wayno ko wote mabɓe kadi ɓe dirtinde ɗum ha alhamisa subaka ɗum ɗo fof ko sibabude yiddeɓe kamɓe ɓeɗo jeeyaɓe conseil de sécurité en wawde dañde ko ene nanodiral tawa hay goto e yimɓe ɓe ganduɗa en joguiɓe veto ji ɓe ene mbawa enen kaɗa nanodiral yarude yeeso
ko wawi wonde fof ene wayno koɓe jiiɗi wadde joni ko ƴewde draft ɗum noon ko kayitol bindugol ko taw ene wawi wiide wonde ko gueɗe haareji gonɗi toon to Gaza ɗi walla to Palestine ɗi yo darto ko yaaci sibabude tawi kadi ko raison ngaji humanitaire noɓe mbiri ko wawi wonde fof e tungnade habaruji gummiɗi toon ɓe mbi wonde ko ene wayno jonde mabɓe kamɓe conseil de sécurité wattama janggo suba ɗum noon ko anda tan oɗo saha joni hono kanko gardiɗo Hamas biyete Ismail Haniyeh ene wayno oɗo saha joni omo wonno toon to Égypte omon kadi omo ɗamina kadi mawo joddo e yimɓe jeeyaɓe ummiɓe toon to Israël kadi e jokkodiral kadi e ballodiral kadi kamɓe gouvernement Égypte e gouvernement Qatar pour ƴewde wonde hol peeje mbawɗe waɗede beele kadi ko yaaci kadi pertilaji ɗi ne dartine ɗum noon kadi ko wawde wallude beele kadi prisonnier ji hakkude mabɓe kamɓe Israël naɓe e kamɓe kadi Palestine naɓe beele gostodiral prisonnier ji ngal nen continue ko anda kadi hono kanko secrétaire général walla secrétaire défense mo États-Unis Lloyd Austin o wawi haalde kadi o wi wonde ko ɓe mbawi wadde joni goomu mo ganduɗa hen taw ko yimɓe leyɗele sappo ɗum noon ko wawde rende toon to maaje ko mbiyata maayo mer rouge wawde hadde surtout ko teskira e oɗo dumunde foof hono attaque uji ɗi ganduɗa kamɓe yimɓe jeeyaɓe toon to Yemen wiyeteɓe Houthi en eɓe jana compte bateau ji ɗi ganduɗa surtout yen taw ko bateau ji baɗɗi pétrole walla bateau ji ɗi ganduɗa taw ko commerce oɗo goomu sosama tan waɗi leyɗele sappo ndi goni hen ne mbawa rende maayo ngo kadi ne mbawa hadde kala ko wiyete en attaque mo ganduɗa Houthi en mbaɗata contre bateau ji gonɗi toon eyyi ko anda tan oɗo hande oɗo ñalawma tugnade kadi radio France international wi wonde ko ene wona 19,667 neɗɗo Palestine naji mbarama tugui 7 octobre haɗo jarten ɗo kono noon tugnade e Al Jazeera ko haali wi wonde ko waraɓe tan tugui ñande 7 octobre haɗo jarten ɗo woni 1900 neɗɗo goto ɗum woni waraɓe toon ɗum ɗo foof kadi ɓe mbi wonde ko kamɓe kadi radio France mbi kene wona 52,186 neɗɗo ɓe fof ko yimɓe gañiɓe tawa oɗo saha joni won ko ɓuuri hen hewde maɓe ngala ni to safrude e kadi koɓe mbi ko ɓuuri hewde ɓeɗo yimɓe gañiɓe ko 70% e mumen ko rewɓe walla ko sukaɓe ɓe keɓani duuɓi 18 ɓe mbi kadi ene wayno ko tugui tan guerre o ñande attaque waɗi toon ñande 7 octobre hiisama tan ko maayi toon taw ko Israël naɓe ko 100 yimɓe 50 oɗo saha joni hande ɓe ɗamini wonde ken heddi ken wona 129 neɗɗo taw ko yimɓe dahaɓe taw dahi ɗumen ko Hamas tugnade kadi hande ko radio France international haali hande habaruji men international e tugnade kadi habaruji gummiɗi toon to Africa News wiyama rebel jeeyaɓe e CSP ɗum noon ko toon to Mali ene wayno ko oɗo saha joni banggue rewo Mali eɓene mbaɗi toon ko wiyete blocus ɗum noon ko won nokkuji ɗi ganduɗa en kala ko fayi ko yahanno toon to guure ɗi ganduɗa en tugui tan Mecca Kidal en Gao en Tombouctou en e tawdeni en hankadi ala ko yahata toon tawde kanko fate marchandise kono ene wayno kono ɓe kalir ni mbi wonde ko won autoji en jamira yo jaa ɗum noon ko siftinde tan e tugnade kadi article ko haali ko kamɓe CSP ko yimɓe ɓe ganduɗa en wonnoɓe toon to Kidal jaltina toon kono ene wayno koɓe kaalini guila nden ɓe mbi wonde koɓe mbawa ɓe joƴƴinani perlaji mabɓe koɓe continueɓe haare nde donc e tugnade kadi e konngol gummigol toon to gardiɗo o biyeteɗo Alqabasa Intala o wi wonde ko ene wayno ko maɓe continue wadde blocus o ɗum ɗo fof ko ƴewde heyɗinde yimɓe walla surtout gouvernement Mali ɗum noon ko tugui tan frontiére Algérie ha yetten ma e ɗeɗo guure ɗeɓe limti Menaka Kidal e Gao e Tombouctou e tawdini ɗeɗo fof ene wayno ko hankkadi ala ko yettoto toon habaruji men international cekkitortoɗen ko toon to Guinée e ɗum noon e tugnade kadi habaruji gummiɗi to Africa News ene wayno ko mayɓe sibabude cuumu bonnongu toon to Conakry ko ene wayno ɓeydima wonti joni 16 neɗɗo ɗum noon ko cuumngu siftirta noon waɗi ko ñande talata ɓennuɗo talata kikiɗe enquête nene continue oɗo saha joni pour ƴewde holko woni sababu ko cuumngu ngu kono ko wawi wonde fof hono kanko président Mamadou Doumbia ene wayno o haali wi wonde ko maɓe ƴeftu balɗe tati ɗum noon balɗe tati ko pour ko mbiyata deuil national ko wawi wonde fof ene wayno ko ken wiya joni e nder 212 yimɓe nawnoɓe toon to hôpital aɓe mbi joni ken wona 127 mbawi hodde galleji men hande ɓe jogui 65 neɗɗo continue ɓe wonde hôpital taw kadi ko kawuji men ene goni grave
ko wawi wonde fof ene wayno ɓe kalani taw holko ɓe jiiti enquête aji mabɓe kono eɓen continue enquête ko fati cummum nguɗo en e kadi holko addi ɗum. bandiraɓe sehilaɓe heɗotoɓe radio Diol Sar ko ɗi habaruji min jogon noon hannde e ɗemgal Pulaar siftinɗon toon hannde ko alarba nogas lewru décembre hitande ujunnaji 2023 ɗum noon yen mbaal jaam ha janggo kadi on jarama.